Assalamu alaikum bandiraɓe heeɗiɓe. Amin calminon e inde Allah joom jamo, jiɗɗo yimɓe fof nana kadi jaɓa lawol peewal ngol o lelnigol, beele ina mbawa dañjude makko jaam celluɗo ha abada. Amin belti no feewi e komin mbawi artude hande jokkande on yewtere mon lawol peewal. E jangde men ɓennude en jiino no Yeesu wurtinirno mayɗo bannoɗo balɗe 4 e nder yanande. Mayde wawa hay hunde e jomiraɗo Yeesu, sabu ko kanko e hoore makko woni gurtugol, woni ngurdam. Hande noon eɗen ganniyi jokkude e linjila ceniɗo o ha jiyen no Yeesu natiri e Yerusalem ɗo jogori warede ɗo. Ko hawni e ɗum ko ni wayi. Yeesu ina anduno ko jogorno hebde ɗum toon, e no ardiɓe Yahuda en jogori fawirde e makko kuugal mayde, mbaɗamo e juuɗe Roma en, tampinamo, peŋamo e leggal, kono ɗum haɗanimo yaade Yerusalem. E ko fayti ɗum bindi ɗi mbi, nden saha mbo foti safede o fandima, o fiɓe anniya yaade Yerusalem. Nde Yeesu yahata ina fayi Yerusalem nde, o wi almuɓe makko, won baptisgol ngol potmi baptisede, ko ɗum woni ko jotimi ha nde timmi fof. Holi ko waɗi Yeesu heñaade yaade Yerusalem? Ko beele omo natna hoore makko e juuɗe yiɗɓe wardemo ɓe? Ɗum dey ko hunde hawnide. So tawi wuro woto ina waɗi yimɓe tampinɓe ma, yiɗɓe wardema, beele ma heño yaade toon? Ala. Kono ko ɗum Yeesu almasihu wanno, sabu omo anduno ko mayde no sadak momtowo bakkatuji ni waɗnomo jibinede. Yeesu ardani e aduna he ngam yiilade belamma hoore mum, kono ko beele omo timmina ko annabaɓe ɓe binduno gila ko ɓooyi ko fayti e makko, manam almasihu o ma tampu rufu ƴiƴam mum caggal Yerusalem e dow hayre ɗo annabi Ibrahima hirsuno jawdi lomtindi ɓiyum ndi. Ko sadakeji ɗi gannuminta ko timmata koye Yeesu ɓi Allah. Ko ɗum waɗno Yeesu yaade Yerusalem, ngati ƴiƴam gayi e damɗi wawa mumtude bakkatuji, te so ƴiƴam rufani yaafuyo wodani. Joni noon jokken e jangde men e linjila. Bindi ɗi mbi, o deeyi 12 ɓe, o wi ɗumen, eɗeni ngabbita Yerusalem, ko annabaɓe ɓe binduno e ɓi neɗɗo ko fof, koko timmata. Ngati ma o wedde e juuɗe ɓe gona Yahuda en ɓe. Eɗeni ngabbita Yerusalem, ko ɗon ɓi neɗɗo o jogori weddede e juuɗe ardiɓe yettinoɓe sadak e sariyankoɓe. Maɓe paw e makko kuugal mayde, ɓe mbaɗamo e juuɗe ɓe gona Yahuda en. Ɓen ma pijirmo cirƴi e makko karwisombo mbarambo. Kono balɗe 3 caggal mum o wurtat. Kono almuɓe ɓe paamani hay hunde e ko haalanta ɗumen ko. Mana ɗin konnguli koko suuɗaniɓe te ɓe ganda ko yiɗi wiide. Nde o ɓadi Yeriko, o tawi gumɗo goto ina jooɗi e sera lawol ina yelo. O nani dilla diɗɗal ngal kanko gumɗo o namni ko woni. O habra ko Yeesu mo Nasaret wirtoto ɗon. Tan o wulli o wi, Yeesu, tanum Dawuda, yurmomi. Ardiɓe ɓe ngoni e furademo ina mbiya yo deƴƴu, kono ɓeydi kadi wullude mo wiya, tanum Dawuda, yurmomi. Yeesu darti, yamiri yo addane gumɗo. Nden o addama, Yeesu namnimo, wi, holi ko jiɗɗa mi waɗanma? O jaabi o wi, ceerno, jinmi ko gumtinami. Tan Yeesu wimo, wumtu, hoolare ma dandima. Ɗon e ɗon tan o wumti, o rewi e makko, omo mawnina Allah. Nden yimɓeɓe fof jii ɗum, ngoni e yettude Allah. Nden ɓe paandima Yerusalem ha ɓe jettima Betafase e dow hayre Oliwe. Yeesu neli almuɓe ɗiɗo yo jettoyo, wi ɗumen, njehe naatuye e ngoyo wuro wongo yeeso mon. So on jettima, ma on ji ɗon e ɗon mbabba jarla ina humi ina wondi e molo mum. Kumteɗi gaddunonmi. So woodi biiɗo on hunde, mbiye ɗum jomiraɗo ina sohliɗi. Ɗon e ɗon ma on goppe gaddonɗi. Ɗum ardi ko beele ɗum ɗo ko annabi o wino ina timma. Mbiye ɓesngu Siyon, ƴeew, lamɗo ma nani ara e ma, ina wondi e yankinare, ina waɗɗi mbabba, ina waɗɗi molo, ɓi daaba. E on saha almuɓe jehi, mbaɗi ko Yeesu yamiri ɗumen ko. Ɓe gaddi mbabba jarla ba e molo mum,
ɓe jappi e majji wutteji maɓɓe o waɗɗi. Ko ɓuri heewde e diɗɗal he werti wutteji mumen e laawol. Woɗɓe ngoni e helde cate kecce ina berta e laawol he. Ɓe gardimbo ɓe keedi caggal makko ina ngulla ina mbiya, teddungal woodini tanum Dawuda o, yo barke jippo e garowo e inde jomiraɗo o, teddungal woodini gonɗo to nokkuji ɓurɗi towde o. Hunde farisa en wonɓe diɗɗal ɓe wimo, ceerno, furo almuɓe ma ɓe. O jaabi o wi, mboɗo wiya on, so ɓe deƴƴi ko kaaƴe ɗe ngullata. Nden o fandima saare nde ha o soynima nde, o woyinde o wi, ko woni sinna anne a andino hande ko rokkatma deƴere. Kono joni ɗum suuɗima gite ma, sabu a heptinani saha mo Allah yillima o. Nden o naati Yerusalem, yimɓeɓe puɗɗi jirgitade ina mbiya, holi o kam? Diɗɗal ngal woni e jaabade ina wiya, ko annabi Yeesu mo Nasaret e nder diwan Galile. O naati e galle Allah he, o riddi yeeyannoɓe e sodannoɓe ɗon ɓe fof, o liɓi taabe weccoɓe kaalisɓe e jooɗorɗe yeeyoɓe pooli ɓe. Caggal ɗum o wiɓe, ina winda, gallam ma laata tororɗo, kono noon oɗoni mbattamo suuɗorde wuyɓe. Wumɓe e laƴoɓe ɓattimo e nder galle Allah he, o sellini ɗumen. Ardiɓe yettinoɓe sadakɓe e sariyankoɓe ɓe ceki nde jii geɗe kawniɗe ɗe o waɗata ɗe, e nde nani sukaɓe ina ngulla e nder galle Allah he ina mbiya, teddungal woodini tanum Dawuda o. Ko ɗum waɗi ɓe mbimo, a nani koɓe kalata ko? O wiɓe, eyi mi nani kay. Mate on meeɗa tarade ɗum ɗo? A waɗi ha wasnuɓe e muynoɓe mbatti yettudema? Ardiɓe yettinoɓe sadakɓe e sariyankoɓe ɓe nani ɗum, ngoni e yiilade wardemo, kono ɓe cuusanomo, sabu no jangginiratno ni ina haawi yimɓe ɓe fof. Caggal ɗum Yeesu wi almuɓe mum ɓe, waktu mo ɓi neɗɗo o foti mawninede o yonti. E gonga mbeɗa wiya on, so tawi abbere yanani e leydi kadi mayani, wonata tan ko wotere. Kono so tawi nde maayi, nde jibinat gabbe kewɗe. Joni hakkillam koko jiiɓi. Ko potmi wiide? Mbele potmi wiide ko, Baaba, dandam e ko jogori arde e o waktu ko. Mate wona addimi ko rewde e o waktu. Baaba, mawnin inde ma. Sawtu ummi dow asman wi, mi mawnininde, te mami mawninde kadi gongol. Diɗɗal gonngal ɗon ngal nani sawtu o. Hunde maɓɓe woni e wiide ko rigango, woɗɓe ngoni e wiide malayika haaldi e makko. Kono Yeesu heɓɓiti wi, wona sababunde am on sawto nanira, o nanira ko sababunde mon. Joni ko ñawore aduna o. Joni gardiɗo oɗo aduna o wedde boowal. Min noon, so tawi mi yowama, mi foɗat yimɓeɓe fof e am. O holliranno e ɗin konnguli ko hollino jogori mayirde. Daroɗen ɗo seeɗa. En jino Yeesu waɗɗorino mbabba, naati Yerusalem no annabi Sakari habrirno ɗum duuɓi 500 ko adi ɗum ni. En jino kadi no diɗɗal Yahudi en ngal yettiratnomo, ina poɓɓonamo, jiɗi waddemo lamɗo mumen. Kono diɗɗal ngal andano ko waɗi Yeesu naatde Yerusalem. Hay almuɓe Yeesu ɓe e koye mumen paamano ko jogori kewde ko. Ɓe cikkatno ko ma Yeesu dandu leñol Yahudu en e kalfandi añɓe mumen, manam e laamu Roma en. Kono wona ɗum addi Yeesu e aduna he. O ardani bonnude laamu Rom ngu, kono o ardi ko bonnude laamu seytani. O ardani waylude aduna oñiɗo o ardi ko waylude ɓerɗe yimɓe. E gonga ma wod ñalawma goto Yeesu arta ñaawde aduna o fewna duniya o fof. Kono garal makko gaddanal e aduna hengal, o ardi ko mayde na sadak ni, ngam dandude bani Adamen e jobdi bakkatuji mumen. Joni noon bitten e ngolɗo darol. Bindi ɗi mbi, Yeesu ina janginatno ñande fof e nder galle Allah he. Ardiɓe yettinoɓe sadak ɓe, sariyankoɓe ɓe e mawɓe leñol ɓe ina jilotno no mbardimo. Kono ɓe donki dañde feere, sabu yimɓe ɓe ina mbattuno hakkillaji mumen e haala makko no feewi. Waɗi ñalawma goto tawi omo jangini yimɓe ɓe e nder galle Allah he, kadi
ombo habra kabaru moƴƴo o, ardiɓe yettinoɓe sadak ɓe, sariyankoɓe ɓe e hohoɓe ɓe ngari mbimo, haalan min holi to pawɗa geɗe ɗe mbaɗata ɗe. Holi jamirɗoma ɗe? O jaabi ɓo wi, ko namnal gotal tan minne namnotomi on. Holi nelɗo yaya yo baptisoy? Ko Allah walla ko yimɓe? Ɓe ngoni e yewtidde e koye maɓɓe, aɓe mbiya, so en mbi ko Allah nelimo ma o namno, holi ko waɗi en gonɗinanimo? Kono kadi so en mbi ko yimɓe nelimo, diɗɗal ngal weddoto en kaaƴe, sabu kamɓe fof aɓe laaɓa yaya ko annabi wonno. Caggal ɗum ɓe njaabi ɓe ganda holi nelɗo mo. O wiɓe, nden noon minne mi haalanta on holite pawmi geɗe ɗe mbaɗatmi ɗe. Hono noon o woni e tindande diɗɗal ngal ɗum ɗo. Gorko gooto meeɗi wadde ngesa reseng. Woodi ɓe waddi rempeccen ɗanni ko juuti. Nden yehi ha ɓoggere reseng, o neli to remoɓe to carwowo gooto ngam heɓde geɗal makko e ngurnandi ngesa he. Kono ɓe pii carwowo o, ɓe ndiddi ɗum hootiri juuɗe mehe. O neli kadi carwowo goɗɗo, ɓe pii onne ɓe koyni ɗum, ɓe ndiddi ɗum hootiri juuɗe mehe. O neli kadi carwowo tataɓo, ɓe mbarmini onne, ɓe ndiddi ɗum. E on saha joom ngesa o wi, ko ni mbaɗatmi, mi nelata e maɓɓe ɓiyam gorko mo korsinmi o, hawnaaki maɓe kersumbo kanko kam. Kono nden remoɓe ɓe nji ɓiɗɗo ɓe ngoni e wiyondirde, ko oɗo noon woni dono o, mbarenmo ketten e ngesa he. Ɓe beddimo to caggal ngesa to, ɓe mbarimo. Joni noon holino joom ngesa o waddata e maɓɓe? Mate wona o yahat o wara remoɓe ɓe, o watta ngesa ba e juuɗe woɗɓe? Nden yimɓe ɓe nani ɗum mbi, yo Allah hettu hen. Yeesu ndaariɓe wi, nden noon holi ko firti ɗum ɗo ko winda. Hayre nde mahoɓe ɓe nduñi nde ko kayre wonti hoore maadi ndi. Kala janɗo e nden hayre ko kañum moññoto, kadi kala mo nde yani nirkoto. Sariyankoɓe ɓe e ardiɓe yettinoɓe sadak ɓe njiɗi nangudemo e nden darnde, sabu ɓe paami tindol ngol fayi ko e maɓɓe, kono ɓe cuusani yimɓe ɓe. Ko noon Yeesu jaaburino yilotonoɓe warde ɗum ɓe, rewni ɗum e ngol tindol mettugol. Mbele oɗon gandi ko ngol tindol firti? Ngol saɗani firtude. E nder tindol he, joom ngesa o annaminta ko Allah. Ngesa reseng ba ko leñol Israila en. Remoɓe neegɓe ɓe ko ardiɓe Yahuda en ɓe. Yimɓe ɓe joom ngesa o neli, ɓe remoɓe ɓe tampinnoɓe ko annabaɓe ɓe. Te ɓi joom ngesa mbo remoɓe ɓe mbarno annaminta ko Yeesu almasihu o. Hono noon en jiino sariyankoɓe ɓe e ardiɓe yettinoɓe sadak ɓe laawiri noon feewi. Aɓe ganduno e wonde haala Yeesu ka fayti ko e maɓɓe. Aɓe ganduno ko kamɓe Yeesu nandinatno e remoɓe neegɓe, tampinoɓe yimɓe ɓe joom ngesa o nelnoɓe, caggal ɗum mbari ɓiyum. Hono noon Yeesu fayɓe yimɓe welsindiɓe haala annabaɓe ka, yimɓe jogorɓe warde almasihu ɓi Allah towɗo o. Te Yeesu haɗano tan e haalandeɓe ngol tindol, kono o taraninomaɓe ko winda e jaburo ko fayti e makko. O wi, hayre nde mahoɓe ɓe nduñi nde ko kayre wonti hoore maadi ndi. Kala janɗo e nden hayre ko kañum moññoto, kadi kala mo nde yani nirkoto. Ko noon Yeesu furorino joom diine en ɓe, andini ɗumen e wonde kala caliɗo gonɗinde dandowo mo Allah suɓi o, ma on dandowo won ñaawowo mum. Bandiraɓe, on jarama e keɗgol mon. E jangde men arore so Allah jaɓi, ma en bittu e daarol kawningol paytugol e hakkunde Yeesu e sariyankoɓe ɓe. Yo moƴƴere Allah won e mon, te mictoɗon no moƴƴi e ko bindi ɗi kaali ko fayti e almasihu nde ɗi mbi, o wonno ko e aduna, kadi aduna waɗira ko kanko, ndenne dey aduna o heptinanimo.